balde jeedidi filmaji capanɗe tati yoni Conakry leydi Guinée ko yamde jeetati filmaji capanɗe tati yoni Yaoundé lamorde Cameroun. Oumar Mamadou Sow. e toɓɓe mawde kabruji subaka ɗi to Cameroun joofi e oɗo jamma joƴƴingol ɗereji wonande candidaɓe yiɗɓe jeeyede e wote hooreyako leydi ndi tijjada e lewru sappo ɓuru ndeɗo hitande ƴame capanɗe jeetati e goho teskama gila e Paul Biya rewi lundu makko Maurice Kamto kam e candidaɓe welletiɓe to leydi Guinée ɗo lebbi ɗiɗi tan keddi e wote si walla ala ngam waylugol dosgal leydi ndi laamu ngu nani e famminde lowdi e ɓorinde e nder ɗum altinere hanki jagorɗe nayi jillima laabe e on ɗon saaha sellu Dalen Diallo lundiɗo laamu ngu ina jogii fikkeji e nundal ɗerol wotteɓe ɓe caktingol asettari faltini nde gol o wi o haɗama ni hay windade e maggol ɓe tolnima e temedde tawi ko ɓe malinaɓe burkinaɓe doguɓe fitinaji e nder leydi mumen arɓe moladi e nder falde Bakel funnangue Sénégal ɗo woɗɗani kerol e Mali e wuro ceerno ɗo ɓe jaɓɓa yimɓeɓe ina ballaɓe no ɓe jooɗori heddanima en artude hen e nder kabaruji ɗi. On calminama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade duniyaru hande ko talata 22 lewru jeeɗiɓuru hitande ujunere ɗiɗi e nogas e joyi bisimilla mon to leydi Cameroun joofi no mbiri nun joni gardini ndi e oɗo jamma beɗɗo joƴƴingol ɗereji wonande ɓe candidaɓe yiɗɓe jeeyede e foɗodiroɓe lefol laamu ngol e wote tijjada tawi ko wote hooreyako leydi e lewru sappo ɓuru ndeɗo hitande ƴame ɗe koɗe capanɗe jeetati e goho e dow tabal Elekam hono goomu halfinago woteji gila e Paul Biya ha lundu makko Maurice Kamto kame candidaɓe welletiɓe ɗen ƴami noon ma ndewni e siggirde nde elam jogui keɗoɗen hen ko ɓuuri labde jangtore nde Rufaw Baba Ashwaria. hunde wonde miɗa yi'e go ha leydi Cameroun jo'ingo ɗereji ngam cuɓol hoorejo leydi hitande ujune ɗiɗi e nogas e jowi yetti haalimngal ɓurdugal nder tariha altine ɗo nogas e goho lewru joɗiɗabru ha jamdi sappo e goho midi capanɗe jowi e joynayi jemma Elekam sallu suklanandu cuɓi leydi Cameroun jaɓɓi ɗereji capanɗe joytati e goho ɗaɓɓitoɓe korowal ardungal leydi ɗereji ɗin tammi lartego galu Elekam e nonno ha sarwittinordu tuginorde fodde nden woodi goɗɗi ko meeɗa yiyego pelle politique kewɗe darni candidaɓe ko ɓuri goto bana RDPC fedde tawetende ha laamu darni candidat en ɗiɗo be Paul Biya hoorejo leydi ndiɗo fedde manidem ko jo'ini Maurice Kamto bana candidajo muɗum kayum fu holli candidaɓe bakin ɗiɗo UPC candidaɓe tato univers gal muɗum candidat en ɗiɗo toɓɓere wonde cembinde ɗum ɗuɗoral candidaɓe indépendant ɓe bakin nogas e jowego rewɓe tato nder maɓɓe yo jawabuji ko renete ɗo be nogasre lewru joynayabru hollan ɓe on tammi daɗotirgo sappo e ɗiɗi lewru sappo abru Rufaw Baba Ashwaria Marwa RFI.